ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mbaña mbahe dabbe ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno ibrahima ba to dabbe eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ñawore hakkude ousmane sonko kame Adji Saar ko hande 16 lewru me fonno latade dirtinama ha no gase tati nduɗo hen lewru ndu gonɗena to leydi Mauritanie jencuɗi sumgoji wonande sarɗe yankoji bannoɗe ndega leydi ndi jencuɗi ndi ne yaltira seeɗa seeɗa ma en ketto musidɗo men fuutanke jaw ma danen jencuɗi fuɗɗidi yaltude toon to commune mo Mbagna to leydi Mali wonande gouvernement mo transition holliti ma uddita loskoji moma jaƴƴi no fewi ko fati e banggue wonande ɓe nelaɓe loni yaltinɓe ngolɗo hen cimtol takkude koninkoɓe leydi Mali taw ko gueɗe ɗe godani wiyede jooɓima pittali kene tolno e temedde joyo fittandu toon to Moura to leydi Guinée Conakry ñalawma hande o tribunal militaire udditi ñawore ɓen koninkoɓe nayo e civil goto tumaɓe wujjude armée je nder camp militaire yeydi ɗum toon to leydi Mali kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Ghana ma en jaaha to Tchad Afrique du Sud ha to jolama jabberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar laaɓaɗo listihar jabanaɗo kuɗol lasrariyanke ene andina dendagal bandiraɓe Mauritanianaɓe kala ha tenti taweteɓe to Nouadhibou dande maayo hande o omo tawe ɗon ɗo Nouadhibou ɗo ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar laaɓaɗo listihar woni ƴewgal jabanaɗo kuɗol lasrariyanke guittowo humre lotowo dañal caɗele jeegu caɗele kayitaji caɗele dewle yogay ñabboji mo seyɗani memi sa ɓattodiri e ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar to Nouadhibou dande maayo ma heɓen ko laaɓi ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar ene tawe to Nouadhibou omo eri Zouayran naɓe Nouakchott naɓe Nouadhibou naɓe Mauritanie e Afrique e aduna kala hande o omo tawe to Nouadhibou to leggal 4e Robinia sara jeere 4e Robinia walla ni sara juma barak woɗɗani daral omo huccodiri daral 4e Robinia so tawi ɗeɗo hen tongoɗe ɗemin jogo rokkodiri mon son jokkodiri ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar ma won keɓe en ko laaɓi tongode ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar tongode makko leydi Sénégal ne waɗi WhatsApp 00221 77 605 53 06 walla leydi Mauritanie nden kani waɗi WhatsApp 00222 41 86 05 43 walla so tawi ko appel hono koye nofuru mbatta ko 33 72 88 38 musidɓe tedduɓe ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar e jeese mon to Nouadhibou e ngendi leydi Mauritanie caabune laaɓal socca ɓanndu maɗa haa jiitoɗa heen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinoowo nguru ɓanndu haa jiiɗa hoore maɗa an jogiiɗo tasuuji e ɓanndu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkondire caabune laaɓal e lallitaare jooni jooni jiitoɗa heen hoore maɗa caabune laaɓal e lallitaare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogii juumri welndi kewndi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiiɗo kala caabune laaɓal lallitaare
are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude Nawele e Demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe mabɓe faade caabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi hebde caabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrene worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗi ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu sewo jugoyoɓe dirte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo waddene listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99
ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e jeegom duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba gartaten koyoɗo hen kabaru musɗo woni ceerno Moussa Sall ɓi ceerno Samba Kane to Kanela ɓi ceerno Samba Kanela ceerno Moussa Sall ɓi ceerno Samba Kanela ene habra dendagal bandiraɓe julɓe kala ene tintina dendagal bandiraɓe kanelnaɓe kala ɓi ko gorko jaranoɗo duuɓi sappo e ɗiɗi biyeteɗo ceerno biyeteɗo Baba Yaya Sall ene yalti aduna to Dakar hande noon ɓe giwata to Dakar faade toon to Kanela ñalawma janggo alarba o wirete toon to Kanela wonande gardugol ceerno Habous Diallo fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal bandiraɓe julɓe kala ene tintine hen dendagal kanelnaɓe e dendagal bandiraɓe julɓe kala ene tintine ndeɗo henna ustare kono kadi wirwirde nde wonata ko ñalawma janggo woni alarba janggo so jomiraɗo haaji toon to cuuɗi men Kanel ko hande noon ɓe giwata to Dakar kanko noon Baba Yaya Sall jaltoɗonomo duuɓi sappo e ɗiɗi o yaltaɗon koto Dakar jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe feddeɓlo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo e nelda duwaw ceerno Moussa Sall nde jomiraɗo lomtinta kabruji men ɗemngal pulaar gartaten koye ndeɗo henna sunare yande umma islamique kala wonande khalifa général mo khadriya wonande Ndiassane khalifa mo Kuntiyu Ndiassane woni khalifa Bekkaya Kunta kam yalti aduna subaka hande o oɗo hen talata hande kam yalti aduna wonno khalifa jeeɗiɗijo jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmeni e makko kanko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall windi ɓatake timmuɗo faade duwanade umma islamique kala kanko on khalifa jaltuɗo aduna subaka hande o e ndera leydi ndi Sénégal kabruji men nder leydi Sénégal gartaten koye ñawore Ousmane Sonko Adji Sarr hande sappo e jeegom lewru me fonno latade to tribunal mo Dakar kono Ousmane Sonko yiyaka toon on tawetenoɗo toon to Ziguinchor caggal noon wonande zizo ƴetti pellital dirtinde ndeɗon ñawore ha no gasse tati lewru me nduɗo hen ndu gonɗen ɗo tan e yontere kono kadi ɓen avocat ji Ousmane Sonko ɓe kolliti ɓe beltaki hen hay seeɗa ɓe jinno so tawi kay laatima ngol dirtingol nde wonata balɗe capantati walla ni balɗe 50 beele taw ɓe ɓeydima heblade no fewi kono ɗo e yontere tan ene raɓɓiɗi no fewi ko wona ɗum ko noon tinama hanki o seppoji gulɗi Diawa to wuuro Ziguinchor ma artanin hen musidɗo men Amadou Ishaga Kebe gouverneur de Dakar haɗino gila hanki o wonande ñalawma hande o sanga 6 heures subaka ha fayanma minuit dognude kala ken wiye moto ponoje tati ha e ɗiɗi kala e nder wuuro Dakar ngam ɓeydude ndenka e kisal e nder wuuro ngo Dakar ko wona ɗum ko noon ñalawma hande o wonande hewɓe école aji gudditani ko wona ɗum ko kadi wonande hewɓe jaltani ha tentinone ɓen sukaɓe yahannoɓe école aji ngam rentade ko fulɓe mbiyata ko rentade ɓuuri safrade ɗin dossier ji noon gudditinoɗi ñalawma hande o toon to suudu criminel ko fade banggue viol kene tolno e 15 seede jogornoɓe settade oɗon fannu taw kadi hen goto ko ndeyi Khady Ndiaye woni kam wonno jeynoɗo oɗon salon de massage biɗeɗo site beauté mo ganduɗa kañum e hoore mum ne heɓino faade toon to tribunal de Dakar kame woɗɓe fonnoɓe settade e ɗeɗon gueɗe kala on docteur bannoɗo labsungu Adji Sarr kañum e hoore mum heɓino ardeni ha toon to tribunal to ko wonde kala beele wonande noga settati lewru me
kanko Ousmane Sonko mawo notto walla ala ko wayi wonde kala ko woni yeeso daɗani guite keddoren ha joni koye oɗon fannu jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe maw artanen seeɗa e ñalawma hanki o. Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garanɗen toon to Ziguinchor. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar salmitama e dennagal hetto Weltare TV. kabruji garanɗen ɗo e radio Ziguinchor eɗen gandi hankide ina wayno ƴiƴam kewɗam rufiɗo e nder Ziguinchor tuggandema 10 heures subaka heɓanma minuit ko ngari min gara hakkunde sukaɓe ɓe e police ji ɗi. ina wayno police goto kam lawol Lindiane ina wayno o warama toon kono noon ko accident ha feere auto mabɓe biyete Darago o e auto mabɓe goɗɗo perɓodiri e makko nde o ƴettaɗo haade makko yettede hôpital régional ina wayno ruttima e joom makko. ina wayno yeehi ha kikiɗe 5 heures woodi e sukaɓe Pastef naaɓe jetteteɗo Diatta onne kadi ruttima e joomum. 10 e jeeɗiɗo woni keɓɗen bila ko belsi hanki no feewi. ina wayno kamɓe noon kanko Ousmane Sonko o yiyaka ɗe e Ziguinchor o nanaka e ladde nde ina wayno ko majjirɗoɓe ɓe donki yitudemo rewɓe boîte secret arnoɓe uminoɓe dowri ngari mbi hay goto wawa nawdemo. ina kaddi gude yiyanoma noon kam e nder galle makko he kam eɓe kaddimo wudere ɗo noon yimɓeɓe mbayri yiidemo nde hanki ha hedde midi armée ɗe police ji ɗi peewi to galle makko. ina wayno wadde ngari mi ngara hakkude mabɓe e sukaɓe ɓe joni noon kamɓe ummima e galle he ha laaɓi ɓeccarima e beddaji he. ina wayno politicien ji ɓeɗo joyo garino ga ena Déthié Fall yantude Aïda Mbodj Mimi Touré yantude Mali Gakou Ceerno Bokum ɓe ndene ngari ina gonde mabɓe kono noon nde police ji ɗi mbadde mabɓe ngari mi ngara yiyama kamɓe ɓe naati hôtel Soussitour he ina wayno noon ɓe jaltani heddi sukaɓe ɓe e armée ɗe ina mbaddi ngari mi ngara. ɗum ɗo kewi ɗo Bignona kadi luutani ɗum, Marsassoum luutani ɗum, yahanma ha Sédhiou ɗum fof kadi luutani ɗum. ina wayno galle tuuba ko wonno ɗo wiyeteɗo Alias ɓe duppi ɗum galle o hanki ha wonti ndondi. préfet nosino hanki midi wi kala oto yo darto kala moto yo darto e sa seruji ɗi itti holɗum rakkoraji men moftoyi. ina wayno hanki dey hay goto rendinani yitere e ɗo e nder wuuro Ziguinchor ɓeɓe garnatuji ɓeɓe luuɓeki garnatuji yitti ɗumen. ɗum noon ina wayno hanki dey wuli no feewi. hande noon wuuro ngo fini ina deeƴi circulation ne continue hay goto taw ala ko yiya nanede fitina taw ina deeƴi taw ha yettanma ɗo kaldeten ɗo e midi hay hunde ala ko dilli ɗo e leydi ndi wona ɗo wona diwan Bignona wona Marsassoum wona Sédhiou ina wayno hay hunde ala ko dilli ɗo en. ɗum noon ina wayno Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kebe gorko motto kabruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodirde e Sar Abdullaahi Saar yallo ken walde jam. Amadou Ishaqa Kebe jam gaɗo toon subaka hande o kon jam woni laatiɗo to Dakar e ko tari ɗum kala ala taw ko teska ko fate banggue seppoji walla ni fitinaji ɗon ɗo ndeɗo henna ñawore dirtina ha nogas e tati lewru me hooreji leydi Sénégal Macky Sall jaɓɓima hanki hoorejo suudu sarɗo yejindu leydi Sine baɗɗo jillu mum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ɓe mbawi joddade toon to galle lamorgo to ɓe jewti toon toɓɓe jaƴƴi no feewi hen toɓɓe kewɗe ko ɓamtare hakkude diwanoy hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha tenti noon hakkude kanko on gardiɗo suudu sarɗeji ndu leydi Chine kame leydi Sénégal gam ɓeydude ngal ɗon jokkodira jeheten ko toon to Madina Gounass Amadou Samba Lo tawaten toon caggal Daka Madina Gounass dakaji goɗɗi ene jokki hen Amadou Samba Lo. Waleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdullaahi Saar mi salmini mi juurima min feewi mi salmini denagal bandiraɓe hettiyankoɓe Weltare fulɓe andu diine ma. Sar Abdullaahi Saar eɗen gandi Daka mo Medina Gounass kala nde ɓenni yoga e dakaji ina ndewa hen ko wayno Daka mo paƴama koye nder leydi Guinée Bissau tawete e Daka mo Pakour e Daka mo Tungiya ɗiɗo koye nder bajirankoɓe kono kadi dakaji ɗi mbaɗi e dow jaam e celel kisal haadi ɓenni. noon kadi caggal nde julde korko juula jeruji kewɗi ene mbaɗa ɓuuri kewɗe ene ngal wadde ziyara ɗo en ndertude ngo Madina Gounass ko sakkitiɗo ko diwan mo Cikkitte e diwan mo Lumbol Balaji diwan mo Cikkitte gadagol ceerno ha mo ceerno Amadou Samba mo Cikkitte
diwan lumbul balaji e gadagol ceerno Samba mo ceerno Ngajja ɓeɗo gaɗɗo siyar kono kadi ɓe gardi ko rewɓe heewɓe machallah gaɗɗotoji keɗi gam arde wadde ceerno siyara hayni ɓe keeɓe yetta toon to nokku Dakar to gam barkedirade nokku o kono kadi kamɓe ɓen kadi e gargol mabɓe ɓe kolli weltare ɗum no feewi kala hitande eɓe gara jirade ceerno eɓe gara wadde ceerno wadde ɗum siyara ha no hannirta ni kono kadi so Abdoulaye Saar oɗo aljuma jawtuɗo kanko biyeteɗo mo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo ko ɗo o juuli juma o en dewtude ngo Madina Gounass gam salminde ceerno e juwade ɗum kono kadi e hollude ɗum poste question mo heeɓi e nder laamu ngu e ñagade hen ceerno duwaw kono kadi ceerno duwaw e leydi ndi beele deeje en daña hen ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde weltare ɓe folwi andu diina ma. Amadou Sambalo sen gewi to leydi ndi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie haɗo hen hewɓe ne jappi noppi ne cabbi jencude ndi ha laaɓa wonande ɗin sumgoji sarɗi yankoji kame mairie ji fayi kadi ɓen disodirteɓe e nder ha leydi ndi kala jeheten ko ha ton to commune mo Mbagne taw yen toon musidɗo men Fuutanke Diaw ma artonen ko fuɗɗi yaltude jencude wonde toon Fuutanke Diaw aɗa jayde weltare TV min calminima min juurimama. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama ko yowiti e jencude sumgoji diwaniyankoji bannuɗe nder wertago leydi Mauritanie ñande aset 13 lewru mai hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati jencude ndi noon ko ni sifori taw noon hande o to gonɗen tan koye nder commune de Mbagne ko fate mairie ji kam e député ji ardi ko landa insaf noon ko landa laamu ɓe dañi ko 1,550 kartal woni e 4 piccal 33 e nder kala temedere ɗimmo o ko landa islah ɓe dañi ko 711 kartal woni 17 piccal 79 e nder kala temedere tati ɓijo ko lande IDP ɓe dañi ko 614 kartal woni 16 piccal 23 e nder kala temedere ha joni nder commune Mbagne ko fate mairie ji nayi ɓijo ko landa tawasul ɓe dañi ko 459 kartal woni 12 piccal 13 e nder kala temedere joyi ɓijo ko landa AJDMR ɓe dañi ko 329 kartal woni 6 piccal 56 e nder kala temedere jeego ɓijo o e nder commune Mbagne ko landa sawab dañi ko 53 kartal woni go piccal 49 e nder kala temedere landa jeeɗi ɓijo o hiwar kañum dañi ko 55 kartal woni go piccal 32 e nder kala temedere e tongol tan ko fate banggue mairie ji nder commune Mbagne gañi ko Hassan Seck kanko gemmunom ko landa insaf woni landa laamu ko ngol noon woni lawol makko ɗimmol koɓe duttatamo hoolare gam fildemo le fol laamu duuɓi joyi ɓenuɗi ko kanko wonno e japperde kanko Hassan Seck duuɓi joyi paaɗi arde nder commune Mbagne ko kanko Allah rokki le fol laamu kanko Hassan Seck ɓen ɓe ganduɗa noon ɓe keɓani yo Allah waɗan ɗumen ko ɓuure mumen ko tifnen ɗimmo ko landa islah gemmunno ko biyeteɗo Aboubacry Hammadou Niass on ko ngol woni lawol mum gadunolo kene wona lawake ɗiɗo sumgoji tati ɓijo ko IDP gemmunno ko biyeteɗo Moussa Thiam ko ngol woni kañum lawol mum gadunolo kene wona lawake e ɗiɗo sumgoji e nder commune de Mbagne ko fati e député ji ha joni taw ko e nder commune de Mbagne lande insaf kañum ardi ɓe dañi ko ujunnaje tati temedde jeetati e capannayyi e jeegom woni 34 piccal jeetati e nder kala temedere ɗimmo ko fati e député ji e nder commune de Mbagne ko IDP ɓe dañi ko ujunnaje tati e temedere 11 woni nogas e jeeɗiɗi piccal 57 e nder kala temedere tati ɓijo taw ko député ji e nder commune de Mbagne ko landa AJDMR ɓe dañi ko ujunere temedde 4 e 92 kartal woni 13 piccal nogas ɗiɗi e nder kala temedere 4 ɓijo banggue député ji e nder commune de Mbagne ko landa tawasul ɓe dañi ko ujunere e temedere e 4 kartal woni 9 piccal 57 e jeetati e nder kala temedere joyi ɓijo ko landa islah ɓe dañi ko ujunere e 54 kartal woni 9 piccal 34 e nder kala temedere lande hiwar kañum dañi ko 204 kartal woni 1 piccal 61 e nder kala temedere jeeɗi ɓijo ko landa sawaba dañi ko 196 kartal woni 1 piccal 74 e nder kala temedere ko ni sifori ko fate banggue mairie ji e député ji e nder commune de Mbagne hande o ko ɗo tongoɗen e lawol men gongol ma en gartu en taw ko e nder département de Mbagne no didori ko fate banggue mairie ji député ji kono kadi liste nationale des jeunes liste nationale des femmes liste nationale mixte ma en gartu hen ko fati noon e banggue député ji e nder département de Mbagne yaɓana ko dawal ɗimmal woni deuxiéme tour hakkude lande insaf kañum e landa IDP musidɗo moon Fuutanke Diaw gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Fuutanke Diaw golle man jooɗi peewi wonande no doggal ngol yaltiniri ni wonande kadi jencuɗi fuɗɗinde yaltude ko hen a pawiɗen ma en gartu hen so tawi kadi heɓama ko ɓuuri hen a labde min calmini
ha tonto commune a mbañ kala keddoɗen koye leydi Mauritanie hooreje ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani heeɓi hanki ɓattake iwde roi Salman ben Abdelaziz mo Arabie Saoudite yettini oɗon ɓattake noon ko ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite taweteɗo to Nouakchott windi hen ko bismago oɗon roi ene bismi hooreje leydi Mauritanie ton to Riyad Arabie Saoudite taw koye jonde ɗimmire ko fati e banggue Ligue Arabe ɗum noon Mauritanie ene teddinira hen ko wona ɗum ko noon Mauritanie yuɓɓini jonde balɗe ɗiɗi heblo ko fati banggue lappi gaynaka kame jeygu mum kala nden jonde noon ko hanki fuɗɗi kame hande kala ɗin lappi gaynaka taw koye sahel e hoore mum Mauritanie ha faynma Tchad Niger ha faynma Sénégal Nigéria kono ne kadi e nder ɗiɗo hen lappi kala taw ko lappi gaynaka beele kadi wawde rentinde yimɓeɓe kareli hakkude ɓen aynaɓe kame remoɓe ɓurde kadi wawde ƴellidde gaynaka kam ene wondi e jeygu hakkude ɗe ɗon leyɗele kala tawtorama ɗum noon jagorɗo toppitiɗo oɗon fanno si fande nandirala hanki hakkude Mauritanie Airline kamene wonde Algérie Airline ɓe mbawi sifodirde Air Algérie ɓe mbawi sifodirde cifande jokkodiral hakkude laaɗe ɗiɗi ɗe to banggue humpito kame banggue jeygu kala beele ɓe mbawa jokkodirde to banggue golle ha golle mum ɓuura yuɓɓude sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen teskede wonande galle joguiɗo kuɓɓam gendi ndi ha hande famminani ɓiɓɓe leydi ndi caɗele teskade e nder wuuro Bamako ha tenti kadi yogay guure taweteɗe nder leydi Mali gam teskede kuppiraji courant no feewi e nder leydi ndi kono ha ɗo ɓe keɓani taw ko laaɓi ko jeeyi sababu ɗiɗo hen kuppiraji hayso tawi woni jagorɗo tambiɗo oɗon fannu woni Saydou Lamine Traoré ha hande ala kala ko addi hen kene laaɓi ceer hewɓe en kolliti consulateur uji mumen firgoji mumen ventiloji climatiseur uji wonani liɗɗi ni tewni guertoɗe kala kay ko waɗa hen koko bonata woni hen kolliti no courant yarata ne artani bonni matériel uji mabɓe kewɗi no feewi événement ko wona ɗum kono sifande nandiral hakkude gouvernement mo leydi Mali woni jagorɗo tambiɗo faggudu leydi ndi hakkude muɗum e on gardiɗo boña woni banque islamique de développement kene tolno e temedde 5 millions ko préje dollar gam wallide leydi Mali ha yalta caɗele niɓɓere to banggue kuppiraji courant ɗum woni nden sifande taw ko ñamade yoɓetede ɗo e duuɓi 5 paaɗi so jomiraɗo haaji événement ji ɗiɗi payaɗe lewru fandu to leydi Mali ko fati banggue examen taw ko baccalauréat 19 lewru juin ɗum ko caggal ñande 17 nde jogori yuɓɓinede sumgoji référendum taw kadi ko lewru juin fandu ndo ɗum noon woni événement ji ɗiɗi hakkude baccalauréat kame ɗin sumgoji ko ñalawma goto wonata hakkude mum ko caggal ñande 18 ɗin sumgoji ñande 19 nden wonata baccalauréat e nder leydi ndi gouvernement de la transition mo leydi Mali holliti udditi losko yañgo no feewi ngon losko noon ɓe gudditi ɗum ko ɗon ɗo Bamako ɗo kono kadi ko losko judiciaire ganduɗa ngam wonande mission loni garnoɗo to leydi Mali loskude wargoji bannoɗi toon to Moura ha joofi peɗeli wonande koninkoɓe leydi Mali kame wallidi mum kala jooɓima kene tolno e temedde 5 fittando ɓe kolliti ɓe ɗaccirta noon tan maɓe ndewide ɗum haɓe ndewnaɗe gueɗɗe kala lawol nde tawndeɗo hen takkere wona takkere yonde no feewi teni kadi wona gueɗe poɗɗe mosanede hay seeɗa sen gewi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry tribunal militaire juge wonande Cheikhou Ba konde udditi dossier ji ɗin guddinoɗe guila alhamisa jawtuɗo caggal mon dirtina ko hande ɓen mintoreɓe nayo ne wonde civil goto dariɓe yeeso tribunal ko fade banggue guyka armé to camp militaire Mosa Mori Kindia to Kindia ko toon ɓe gujji armé ji jonɗi no feewi on lieutenant Aboubacry Sidiki Kaba ne wonde Karinga Doumbouya kame Moussa Sidibé kame Mamadi Kaba ne wonde Ulire ɓeɗo hen nayo goni wiyaɓe hen teeɓa kamɓe noon hande ɓe darima yeeso on juge gam tumedeɓe wujudeɓe armé ji kala sa ɓe nawa ɗum to leydi Mali gam yeeyoyde ɗum loskoji ɗum ko caggal nde waɗa hen ene gasa ñawore mabɓe ma yan hande ma en gartoye
oɗon kabaru sen keɓoyi ko ɓuri hen laabde to leydi Côte d'Ivoire teskama hanki toɓoli kewɗi jippima to Abidjan mango ko ala ɗum konon teskama matériel uji kewɗi boni toon kono kadi suko goto wasi fitan to commune mo Cocody taw kadi on iwno ko école caggal nde toɓoli ɗi kewirno hollirno wonande météo gendi leydi ndi wonandiɗo hen dumunaji ma toɓoli kewɗi jippo toon ɓen hoɗɓe nokkuji ko wayno calli naɗe nde jomumen ɓurata wawde rentade to leydi Ghana John Dramane Mahama gonnoɗo horejo leydi ndi oɗo saaha kam gembimo ko landa makko ka NDC ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi sumgoji ɗin sumgoji noon o dañi hen 98 piccal 9 e yeeso kajo bonsu on mo foɗodiranno ɗo sa noon ka landa ko kanko gembi ndewo ƴamantaɓe ndewo wonata ndir mabɓe hitande ujunaje ɗe nogas e nayya e nder lewru décembre ngam wonande beele tetudemo lefol laamu arta e juuɗe mabɓe sifti noon kanko on John Dramane Mahama gonnoɗo hoorejo lendi 2016 ko nden lefol laamu iwe juuɗe makko naate juuɗe Nana Akufo-Addo ko fati banggue 2020 nden o foɗodirnomo o dañi foolede kono kadi oɗo saaha holliti mawo jeeye e ƴamoɓe lefol laamu 2024 to leydi Tchad kuddata bannoɗo toon e lewru décembre 2022 hoorejo lendi Mahammad Idrissa Déby itino hollitino wonande ma yaafo kala kay nangaɗo dumba e nder leydi ndi kene tolno e 1 officier nanganoɗo ko waɗa ɗum ko procureur ɓattiɗo tribunal mo ñame holliti mo jamen jafuɗon holliti wonande ɓoyata maɓe ɗaccite kono kadi ko ma ñawore maɓe signe ɗon ɗo duuɓino gasa ɗeɓe kollira noon koɓe ñawaɓe e nder leydi ndi Afrique du Sud ɗon ɗo tekkere woni lobde hakkude leydi Afrique du Sud kame États-Unis d'Amérique ɗum ko caggal wonande nde États-Unis d'Amérique joofi peɗeli Afrique du Sud wallitino leydi Russie taw ko nafere kewɗo no fewi ko fate banggue armée ji ɗum wonno koye darode hitande nde ɗo henne gonɗen walla mayirde hitande mayde nde ko wayno lewru décembre ɗum ko caggal kap nde bateau goto iwi ɗon ne fayi toon to leydi Russie ko wona ɗum konon pétrolier ko wona ɗum konon wonande Afrique du Sud neeli armée mum chef d'armée Afrique du Sud neeli chef de l'armée mum chef d'armée de terre muɗum toon to Moscou ngam ɓeydude jokkodiral kame cehilagal hakkude leydi Afrique du Sud kame leydi Russie to joolam jaɓeri jeeyeten ko toon to Royaume-Uni jillo Zelensky hoorejo leydi Ukraine ɗum ko ñalawma hanki o hakkude makko e hoorejo jagorɗo mo leydi Angleterre ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaajje no fewi ko wona ɗum konon laamu leydi Angleterre foti wonande ma wallita Ukraine taw ko missilaji bawɗi woɗɗoyde no fewi taw kadi ko missilaji bawɗi yoftade ko missilaji kadi bawɗi kadi wonande yanoyde toon to leydi Russie ngam tekkinde ndenka e kissala ko wona ɗum konon hoorejo leydi France holliti kañumma heblo yogay ɓen koninkoɓe ɓe leydi Ukraine ha mbawa kañumen jogade karallagal e ñeñal jaadugal e jamanu beele mbawa dartade gueɗe batteɗe e nder gendi leydi mumen ko wona ɗum ko galle danejo mo États-Unis de Amérique wi porte parole galle o woni John Kirby ɗum ko caggal nde o yaltini hanki konngudi makko o holliti omo joofi peɗe leydi Iran ene wallitay kala saaha leydi Russie ko fate banggue armée ji ha tenti noon to banggue drone nde tawno hollitama wonande leydi Russie drone aji kewɗi ɗiɓe kutorto faade toon to Ukraine iwata ko toon to leydi Iran ɗum hanki holli ɗum ko galle danejo e nder haalande wonande porte parole o holliti sumgoji baɗɗi toon to Turquie kono kadi haɗata kala hen bawɗo toɗɗede so Erdogan so lundo Amérique ne fiiɓi gollotade e leydi Turquie kala e mabɓe bawɗo hen wonde keddorɗen ko toon to Ukraine holliti wonande jagorɗo konu gendi leydi ndi ha jamma beɗɗo hen o wonande leydi Russie weddima missilaji jonɗi no fewi kene tolno e 18 missile ɓe kolliti ɓe nangui hen missilaji 6 ngam hollirde o saaha armée leydi Ukraine ne darti no fewi wonande koninkoɓe leydi Russie weddotoɓe e kala saaha sete timmuɗo giwaw to leydi Chine ne tijja ɗum ko toon to Ukraine ñande 19
duɗe henna lewru e wiide jaagorɗo affaire étrangére mo leydi Pologne ngon jilu noon laatoto ko kaldigal hakkude leydi Chine kamine wonde leydi Ukraine fadonto leydi Russie beele jaam ene wawa attude toon gueɗo henna jeygue huɓɓore toon beele ene wawa a dartade gartaten koye ñawore tarikh Ramadan ko hanki udditano to tribunal mo Genève toon to Suisse kanko on islamiyanke mawɗo no feewi taw kadi ko qimotoɗo jangguinowo taw kadi ko martaba towɗo no feewi tuumaɗo guila 2008 ko fate banggue viol o holliti hanke yeeso tribunal ɗum ko complot o waɗani ɗum teni kadi ko takkaɗo ala kala noskoji bawɗi rokkude dalila wonde o waɗi ɗeɗon gueɗe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar keftimalaki jaam yo jaam Allah hiranena